Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 11 on e nder deftere Al-Wajiz fi Fiqhi Sunna wal Kitabil Aziz. Darsu 11 on kadi nder kitaabu arano on, Kitaabu Tahara, yo Allah hawni e sawaaba. Haray en janngi toɓɓe joyi ɓaawo toɓɓe naatugol hurgol. Hiɗen fokkitani toɓɓere jeegaɓere nden, linten haa hewten toɓɓe 11. Ɗen toɓɓe 11, ko ɗum ɗon kadi naɓeten e nder oɗo darsu. E hino toɓɓere jeegaɓere nden. Karama ko min maaki, wala yajuuzu, dagotaako istiqbaalul qiblati, fewtugol qibla, wastidbaaruha, e huccugol qibla, huccugol qibla on, fi sahara'i, ɗum noon foti ko ka heneere, ko ka désert, wala fil bunyaani, wonaa e jimbe ɗen kadi. Ɓaa no woodi senndindirɓe wii, si tawii ko ka boowal, no harmi fewtugol qibla ma hucca. Amma si ko e nder hurugo darnaango ñappa, maha seraaji ɗi, wo ɗon haray haana, won haray ɗon no sella. Sabu hadis mo Abdullah ɓiɗɗo Umar on filli on, wonde o ƴawi ka hoore suudu Hafsa, o hayni Nelaaɗo no hunta haaji ɗi fewti qibla on bi ma'ana. Donc haray, ɗo maaki wala yajuuzu, dagotaako istiqbaalul qiblati, fewtugol qibla on, wastidbaaruha, e huccugol qibla on, fi sahara'i wala fil bunyan. Ka heneere, wonaa kadi ka nder jimbe kadi ka mahaa ɗon, ka duusuuji mahaaɗi. Foti ko ka e boowal yahuɗaa, foti ko e ka nder duusu ka mahaa ɗon, ko duusu on ko interne maa ko externe no jerdi wo, yo on tigi eto o hucca qibla on, e kan hara o huccaali qibla on, o fewtaali qibla on ka tigi tigi. Ɗum qibla on ko suudu Kaaba ndun faandaa. Daliilu haɗeede ɗum, an Abi Ayyuba, e game Abi Ayyuba al Ansari, Ansariyankoojo on. Abi Ayyuba o, ko o wirnunoo Nelaaɗo ka Nelaaɗo hewtunoo Madiina. Bi ma'ana, ko kan suudu ne, oo ɗoo Nelaaɗo weerunoo ɓaa ɓe iwii Makka ɓe seenike Madiina. Yo lay Allah woni e oo ɗoo Abi Ayyuba Ansari. Anin Nabi, ƴettude Annabaajo on sallallahu alaihi wa sallam. Qaala, Nelaaɗo maaki, "Idaa ataytumul ghaa'ita, si on arii ka hurgo, falaa tastaqbilul qiblata, wota on fewtu qibla on, walaa tastadbiruuhaa, wota on huccu qibla on, walaakin ko woni sharriquu," ɗum ɗoo ko yimɓe Madiina ɓen yewtaa, "sharriquu, funne, aw gharribuu, maa hirndon." Bi ma'ana fewtiree funnaange maa hirnaange. Ɗum ɗoo ko wonande homɓe? Ko wonande yimɓe Madiina ɓen e fewtondirɓe ɓen e yimɓe Madiina ɓen. Tawde kamɓe ka funnaange wonaa ɗon qibla maɓɓe on kamɓe woni. Ka hirnaange wonaa ɗon qibla maɓɓe on kamɓe woni. Kamɓe ko hella nano men e ñaamo men enen. Bi ma'ana, ka wonɗaa ka men Lagine, si a fewtii funnaange ngen, hella Makka ka wontirani en ɗon, taway Madiina ko ka ñaamo maa an woni. Ka ñaamo maa an woni. Donc, kala yimɓe wompirɓe ɓen, ɓe tawata ɓen hara, kamɓe naange ngen ka fuɗanta ɓe ɗon, wonaa hella ka qibla, ɓen ɗon ko yo ɓe fewtu hella ka qibla, bi maana hella ka naange ngen fuɗirta ɗon ɓe hunta haaju. Amma enen, ko yo en accir funnaange ngen nde hiɗen darna duusuuji men ɗin joɗɗinee po on ka nder duusu, ka jooɗeteeɗen hunta haaju, ko yo en ndaaru position naange ngen. Hara jooɗotooɗo o, ka hoore on ɗon po ɗon, o fewtataa ka naange ngen mutirta ɗon, o fewtataa ka naange ngen fuɗirta ɗon. Hara o fewtiray nano maa ñaamo. Hawnaaki taa faamde ko mi faandi yewtugol kon. Idaa ataytumul ghaa'ita, si on arii ka huntugol haaju mo'on, ghaa'ita ka jolti ɗon, ka soɓe ɗen waɗetee ɗon, falaa tastaqbilul qiblata, wota on fewtu qibla on, ɗum ko suudu Kaaba ɗum. Walaa tastadbiruuhaa, wota on huccu kadi, Walakin koni sharriqu aw gharribu. Fewte funnaange ma fewton hirnaange, wonande yimɓe Madina ɓen wi'uɗen. E ɓen wonɓe fewndo ɗon. Qala Abu Ayyuba, Abu Ayyuba wi'i, "Faqadimna Shama, min ari Shami, fewndo Makka Shami uddita. Fa wajadna, min tawi marahido, hurgoji ɗi, qad gom ɗi buniyat, ɗi mahama nahwal Ka'bati, fewtinama ka suudu Kaaba. Si min naati ka hurgo, fananharifu anha, min yilto e qibla on." Hurgo he koy to darna faaɗina, sa jooɗike position on tawi fo fewta qibla on. Kono min yilto, min yiilo si min naati ka duus, menen min jooɗorta position no duusji ɗi moƴƴinira non. Wa nastaghfirullaha ta'ala, min insinano Allah to ɗon nde min yalta. Si min yalti, min toro Allah o yaafo min konko min waɗi. Bi maana konko tawtara min fewti qibla on ma min hucci. Yo Allah hawnu e sawaba. Ma haray hawnaaki ta ko o faami astaghfirullah ko yigol ngol ghufranaka. O yuhtamal. No wa wonde an astaghfirullah ko yigol ngol ghufranaka. Almuhim, haray hadisi on ɗo tindini wonde hay ka nder hurgoji wona e en fewtu ka qibla, sabu o ɗo wi'i, "Faqadimna Shama fa wajadna marahida", min hewti Shami, min tawi hurgoji ɗin, qad gom ɗi buniyat ɗi mahama nahwal Ka'bati, hella ka suudu Kaaba. Fananharifu, min yilto anha e qibla on, wa nastaghfirullaha ta'ala, min insinano Allah to ɗon min toroyo yaafo min. Donc haray ko ɗum ɗon woni ko haani kon, hara en fewtaali qibla on, wona en huccu kadi. Awra yeesoojo on wo, ɓaawoojo on wona huunde e mum yo fewti qibla. Jeɗɗa ɓon ɗum. Wa yahrumu, no harmi at-takhalli, weddago fi tariqi naasi, e ɗata yimɓe ɓen, wa fi zillihim, e ɗowdi maɓɓe ndin. No harmi nde goɗɗo jooɗoto e laawol o hunta haaju ɗon. Foti ko bawle, foti ko soɓe. Wa kadhalika e ɗowdi ka yimɓe ɓen jooɗoto ɓe fowto ɗon. Foti ko pakka hun ka moƴƴina, foti ko ley leggal, kala ka tawi yimɓe ɓen, foti ko e areeji ka otooje ɗen daroto ɗon, kala foti ko e ley leemuno hoy ko e Fuuta ma ley mangooje ɗen, foti ko e ley teli hoy koy ka njeru hoy, fof no harmi. Dalilu harmugol mum ko o hadisi aroowo ɗo. An Abi Hurairata, e game Abi Hurayra, anna nabiyya, no annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam, qala, ɓe maaki, "Ittaqu, rente, al-la'inayni, huɗooji ɗin ɗiɗi. Rente e huɗooji ɗin ɗiɗi." Qalu, ɓe wi, "Wa man la'inani, ko honɗum woni ɗin huɗooji ɗiɗi, ya Rasulallah, yo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam?" Qala, Nelaaɗo maaki, "Alladhi, ko on, yatakhalla, weddotooɗo hunta haaju, fi tariqi nnaasi, e ɗate yimɓe ɓen, aw fi dhullihim, ma e ɗowdi maɓɓe ndin ka ɓe ɗuwoto ɗon." Fii wonɗum, kala yaaɓuɗo soɓe e laawo inne, Allah halki ɗum. Allah halki wonɗum soɓe ɗen, ka waɗɗo soɓe ɗen, ko waɗɗo soɓe ɗen huɗa ɗum. Kala jooɗiiɗo e ley ɗow kon, himo jooɗiyaade e ley ɗowdi o fawto, o jooɗike e hoore resa, e hoore soɓe. O inna, "E Allah halkiniri ɗum. E taari ko huɗaaɗo ɗo wayi, waɗi." Ayi, donc si on tigi rentaake e ɗum, o huɗay. Ko hombo kere ko soɓe ɗen o faade huɗugol? Ko waɗɗo soɓe ɗen o huɗi. Ko ɗum waɗi ɓe maaki, "Ittaqul la'inayni." Qalu, "Wa man la'inani?" Qala, "Ya Rasulallah," qala, "Alladhi yatakhalla." On weddotooɗo o hunta haaji makko fi tariqi nnas aw fi dhullihim. Ɓe holli kadi jeetata ɓuri ɗum, o yukrahu no aña, an yabula fi mustahimmihi. No añaande on tigi bawlata e nokku ka o loototo ɗon. Nokkuure ka moƴƴinaa ɗon, ka lootetee ɗon, ɗo no ko darniraa ko fii ka lootee. No añaa yahugol hunta haaji ɗon. Fii on ɗum ka lootetee ɗon, si haaji huntaama ɗon, ko ɓuri kon si goɗɗo no lootaade ɗon kara han o laaɓirta moƴƴa. C'est pourquoi tawa e soɓe ɗen no ka leydi. Si a wisi ndiyan ɗan tawa ɗan wicci e ma, ɗan hibbi ka leydi, ɗan sargita to wiccama, a anndi a lootora e soɓe. Ko ɗum waɗi e hurgooji ɗin darne, waɗe spécial ɗo ko lootagol, ɗo ko huntugol haaju, ɗo ko hurgo njana. Ko ɗum ɓuri e labeede, tawa kam no contrôla kadi lootete e saa'iji ɗin fof, si haa yo laaɓal men ngal timmu. Ɓe holli o yukrahu no aña an yabuula, nde on tigi bawrata fi mustahimmihi, ka wisitorde makko, bi maana ka lootorde. Daliilu haɗeede lootagol ɗon, an Humaydi, ko eggude e, eggaama e Humaydi. Humaydi o, Alhimyari, kam, Alhimyari, ko himyariyankoojo, hawnaaki ɗo ko leydi makko maa ko afko makko, bi maana leñol makko. An Humaydin, eggaama e Humaydin, Alhimyariyin, himyariyankoojo. Qaala, kanko o wi'i, laqiitu, mi fottii rajulan e gorko, on gorko sahiban nabiyya sallallahu alayhi wa sallama, ko wonduɗo e Nelaaɗo. Kama sahibahu, wono wondiri e makko non kadi Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq kadi wondi e kan, afwan. Kama sahibahu Abu Hurayrata, afwan. Wono wondiri e makko non Abu Hurayra. On gorko wondi e Nelaaɗo, Abu Hurayra kadi wondi e makko. Qaala, kañum gorko on o wi'i, naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on haɗi, an yamtashita, nde peeñata hoore mu'um, ahaduna, goɗɗo e amen, kulla yawmin, kala ñallal. Ñande wo an iɗa jogii tun peeñe, iɗa peeña nde hoore ma. Nelaaɗo o haɗi. Aw yabuula, maa nde on tigi bawlata, fii mughtasalihi, ka lootorde makko, nokku ka o loototoo ɗon. Ko nokku ka o loototoo ɗon. Ɓe holli naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on haɗi, an yamtashito, nde peeñata hoore mu'um, ahaduna, goɗɗo e amen, kulla yawmin, kala ñallal. Ko fii honɗum Nelaaɗo haɗiri peeñagol ñande wo ñande? Peeñugol hoore mum nden mi annda, sanca mi annda. Ko honɗum haɗiraa? Si tawii tabitii ɓe haɗii, haray ko en accu. Annduɗen ko honɗum, en anndaa ko e honɗum. Aw yabuula fii mughtasalihi, maa nde on tigi bawlata ka lootorde mu'um. Ɗum ɗon kadi en anndii no haɗaa bawlugol ka loototee ɗon. Wi'uɗen no jeyaa e ella mum on, tawde ɗon laaɓata, ka wonɗaa lootaade ɗon, a wiccay ndiyan ɗan e maa ɗan sinta ka leydi ɗan wiccoo. Si tawii bawle no ka leydi ɗon, haray a lootoray bawle. Ko ɓuri kon ɗum ɗon wiccoto hay ka siyowal wonaa ngal lootoreede ngal, si tawii ko siyowal naɓoraa. Ko ɗum waɗi no jeyaa e ko ɗum ɗon haɗiraa. Yo Allah hawrine sawaaba. Jeenayaɓun ɗum, wa yahrumu, no harmi al bawlu, bawlugol fil maa'i raakidi, e nder ndiyan dembuɗan. No harmi yahugol yaha e wona petew koy Fuuta ka me'en. Ɓaa ndee deftere wi'uɗen wonaa fii ɓe wonɓe Konaakiri tun, wonaa wonɓe Maamu, wonaa Liberiya, wonaa Sierra Leone, wonaa Ameriki, wonaa Faransi. Ko fii kala on waawuɗo naftorde hatonjinɗo e naftorgol mbiri ko waata ko tawata kon hara nimbiɗa waawi nafirde on tigi. Donc, haray wano petoy koy Fuuta, cankoy koy, si wonii dabbunde nden arii, petoy koy taƴondiray. Nde ndiyan ɗan no acca ilugol, koy taƴondiray. Yahaa e feto goo tawa ndiyan ɗan no dembi ɗon. Wano Konaakiri ka basenji, basenji ɗin. On tigi yaha ka ndiyan ɗan no dembi alaa ilude. Yaha bawla ɗon. En anndii e jaa si tawii ndiyan ɗan no ilde, e jaa haray harmaa bawlugol nder ton. Ɓaa ko Nelaaɗo maaki kan, ko hollaa ko ndiyan dembuɗan. Wa yahrumu, no harmi, al bawlu, bawlugol, fil maa'i raakidi, e ndiyan dembuɗan ɗan ɗan ilataa. Daliilu harmugol ɗum ngol ko oo hadiisi aroowo ɗon. An Jaabiri, eggaama e Jaabiri, ɓiɗɗo Abdullaahi on, anin nabi, ƴettude annabaajo on, sallallahu alayhi wa sallam. Annahu, no kanko Nelaaɗo, nahaa, o haɗi, an yabuula, an yubaala, nde bawletee, fil maa'i raakidi, e ndiyan dembuɗan. Nelaaɗo haɗi bawlugol e nder ndiyan dembuɗan ɗan ilataa. Si Nelaaɗo haɗi huunde, ko yo en woɗɗito. Sabu asli on ka haɗeede ko harmugol. Naam, ɗon kadi faamike. 10ɓun ɗum, toɓɓere 10ɓere nden, ɓe holli wa yajuuzu, no dagoo, al bawlu, bawlugol, qaa'iman, hara on tigi no darii. Kono, wal qu'uudu afdalu, ko jooɗagol bawla ngol ɓuri moƴƴude daragol bawla ngol. No dagoo, saanga tawi on tigi ɓittike. No dagoo ka on tigi jooɗoo, ka daroo bawla. Kono non, ko jooɗagol ngol de ɓuri moƴƴude dii daragol bawla ngol nani. Daliili ɗiɗo ɗiɗi non, an Hudayfata, ko eggaama e Hudayfa, radiyallahu anhu, yo welay Allah woni e kanko Hudayfa. Anna nabiyya, no annabaajo on, sallallahu alayhi wa sallam, intaha, nelaaɗo hewti, ila subatati, faade e subata, no mari inɗeele, no wiyee piiji ɓuri wiyee subata, no wiyee subata kana'is, église, no wiyee subata ka poubelle, ka ñoogu hibbetee. Ɗo no waawa wonde hara ko ka ñoogu hibbetee. Nelaaɗo hewti faade e poubelle yimɓe goo, komboosi yimɓe ka ɓe hibbata ñoogu. Ɓaa nelaaɗo hewtii ɗon, fa baala, ɓe bawli ɗon, qaa'iman, ko ɓe dariiɓe. Ɓaa ɓe waɗi ɗum, onsay kanko o wi'eteeɗo Hudayfa, o wi'i, "Fatanahhaytu, mi pottitii, mi pottitii, ɓaa mi yi'i ɗum, mi pottitii ɓe." Fa qaala, nelaaɗo maaki, "Udunu, udunu, ɓatto, ɓatto." Fadanawtu, mi ɓattii. Hatta qumtu, haa mi darii, inda aqibayhi, ka takko cewduli makko. Onsay, fatawadda, nelaaɗo salligi, wa masaha ala khuffayhi, khuffay, ɓe maski e hoore khuffuuje ɗen ɗiɗi. Hadiisi on tindini wonde no sella ka on tigi daroo hunta haaju makko on e bawle. Amma eɗen anndi soɓel non sellata. Amma bawle ɗen no sella. Si tawii on tigi hoolike go'o e wonɗo yeeso ton yi'ataa awra on tigi on. Ɗiɗi, on tigi no hoolii wonde nokkuure ka bawle ɗen sintata ɗon, wonaa ka ɗe waawata wiccaade hewta conci ɗin. Donc, no hiya, ita yaha e nokkuure goo, tawa façon no ɓornorɗaa non, position no ɓornorɗaa non, ɗum ɗoo non kadi wi'ɗen ko wonande gorko. Amma suddiiɗo kan sellataa abadan ka daroo bawla. Sabu suddiiɗo darike bawli, ɗen anndi bawle ɗen ko honto ɗe yaarata. Donc haray ɗum ɗoo kadi ko yo faamu wonde ko yewtaa fii mum kon ɗoo ko wonande gorko. Donc haray no wona hara si tawii on tigi no yaha e nokkuure, taa façon no o ɓornori non, si o wi'ii o jooɗoto ɗon o bawla, taway c'est pas possible, tawa newotaako, tawa le on tigi ɓittike, marotaako le, si ɗum fokkitii yaltude ko e yalta. No sella ka on tigi takkoo jimmbal ɗon, ɓahoo jimmbal ngal moƴƴa, yaha fermitira yeeso, bawla ɗon. Ɗon ɗon haray ko daragol ngol taway ɗon ɓuri moƴƴude jooɗagol ngol nokku, tawi si o jooɗike awra makko on yaltitay, maa taa position on hara naa ko labaa. Yo Allah hawrinin e sawaaba. Donc haray ɓe holli e hadiisi on tindini wonde no sella ka on tigi daroo bawla. Wa kadhalika hadiisi on tindini fii si tawii goɗɗo tawii ko bawle on, bawle ɗen bisal e bonni salligii makko on, no sella ka on tigi mawla e hoore khuffuuje mum ɗen, ɗum ɗon aroya yeeso ga tawde fii salligii on no arde yeeso. Ɓe holli an Hudayfata, eggaama e Hudayfa, radiyallahu anhu, anna nabiyya, no annabaajo on, sallallahu alaihi wa sallam, intaha, ɓe hewti, ɓe hattoyi ila subatati, faade e komboosi qawmi yimɓe, wi'ɗen subata ko nokku ka ñoogu hibbetee. Fa baala, nelaaɗo hibbi ndiyan ɗon, qaa'iman, tawi le ko alhaali maɓɓe, tawi ko ɓe dariiɓe. Fatanahhaytu, Hudayfata wi'i wo mi pottitii. Ɓaa mi pottitike, nelaaɗo anndi mi pottike, fa qaala, nelaaɗo maaki, udunu, ɓatto. Fadanawtu, onsay mi ɓattii. Hatta qumtu, haa mi darii, inda aqibayhi, ka takko codduli maɓɓe, tawi mi ɓattike ɓe. Fatawadda, nelaaɗo salligi, wa masaha ala khuffay, onsay mawli e hoore khuffuuje maɓɓe ɗen. Wa innama qulna, karamoko men maaki winnduɗo nde ɗoo deftere, wallifiiɗo nde. Anndu ko wiiruɗen al-qu'uud afdalu, ko wi'anɗen ko jonnde nden ɓuri moƴƴude, li annahu al-ghaalibu, sabu ko ɗum ɓuri jaalaade min fi'ilihi e golle Nelaaɗo ɗen sallallahu alaihi wa sallam. Hakkunde daragol maɓɓe hunta haaju e jooɗagol ngol, ko jooɗagol ngol ɓuri ɗuuɗude. Hatta qalat, haa nde tawnoo ko ɗum ɓuri ɗuuɗude, haa wi'i Aishatu, neene Aisha radiyallahu anha. Neene Aisha maaki, man haddathakum, kala yewtuɗo on, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, wonde Nelaaɗo Allah on baala qa'iman, o bawli ko o dariiɗo, fala tusaddiquhu, wota on goongin mo. Wota on goongin mo. Ma kana yabulu illa jalisan. Nelaaɗo wonaali ɗo hibba ndiyam bawla si wonaa hara ko ɓe jooɗiiɓe. Nokku goo illa qa'idan, si wonaa ko ɓe jooɗiiɓe. Donc haray en faama e nder ɗon immédiatement wonde E ko jooɗagol ngol ɓuri moƴƴude. Karama ko men maaki toujours, wa qawluha, konngol kanko, nene Aisha. Wa qawluha hadha, ngol konngol nene Aisha ɗo, la yanfi, riiwata ma jaa konko aɗa an Hudhayfata. Ɗum ɗo riiwata konngol Hudhayfa ngol. Fii honɗum? Li annaha, sabu kanko nene Aisha, akhbarat, o humpiti, amma ra'at, nga e ko yi'i kon. Ko ko yi'i kon o wowli. Wa akhbara Hudhayfatu, Hudhayfatu kadi humpiti amma ra'a, nga e kon ko kan kadi o yi'i. Mo ɓe ko ko yi'i kon ko anndi kon ko ɗum wowli. Wa ma'lumun, no annda non, annal musbita, no tabintinɗo on, muqaddamun, ko ardoto ɗum, ala nafi, e o riiwuɗo on. Li anna ma'ahu, sabu no wondi e neɗɗo riiwuɗo on, ziyadata ilmi kadi, tabintinɗo on, ziyadata ilmin, ko ɓeydi e gandal. Hein? Donc, nene Aisha, e maakuɗo on, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe bawlaani, ɓe dari, si wonaa ɓe jooɗi, ko ɗum ɓe yi'i, ko ɗum ɓe wowli. Oya kadi ko ko wowli kon, o wi'aali Nelaaɗo bawlaali tawi ɓe jooɗi. Hudayfa wowlaali ɗum. Kono o wi'i o yi'i ɗum ɗa no waɗa. O yi'i ɗum ɗa no waɗa, tindi ɗum ɗon waɗi. Almuhim, en faamay wonde si tawi on tigi ɓittoyi daragol ngol, ɓa en annda saanga Nelaaɗo darinoo si o ɓittor, ko on ɗum addi e ɓe daro. Kono ɓa tabiti waɗi, hiɗen jaɓi hannde kadi wonde ko jooɗagol ngol ɓuri moƴƴude wondude daragol ngol hino dagi saanga on tigi ɓittori. Allah hawnu e sawaaba. 11ɓum ɗum, wa yajibu, no waɗɗi al istinzahu, laɓɓinagol minal bawli e bawle. Eto ɗen, beto ɗen e bawle. Bawle ɗen ko yo laɓɓintine. Ta gooto fijiri waaseede laɓɓintinagol e bawle, sabu no wona sabu lette kaburu. Wona hadisi aroowo o yeeso ɗo. Fa an Ibn Abbas, eggaama e Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, anna nabiyya, no annabaajo on sallallahu alaihi wasallam, marra, Nelaaɗo rewi, bi qaburayni, qaburuuji ɗiɗi ka woni. Fa qala, ɓe maaki, innahuma, no ɓee ɗoo ɗiɗo, la yu'adhabaani, hiɓe letteede nii nii. Wa ma yu'adhabaani, ɓee non lettiraaka fii kabiirin, fii ko mawni accugol, ko mawni, ɗum hay metta accude. Amma ahaduhuma, amma goɗɗo e ɓee wonaaɓe letteede, fa kaana, laatino, la yastanzihu, o laɓɓinotaako min bawli e bawle makko ɗe nokku, la yastatiru, la yastatiru. O wirnotaako, o heedintaa hakkunde makko e bawle makko ɗen. Wa amma al akharu, amma oya, fa kaana, o laati, yamshi, mo yaha, bayna annas, hakkunde yimɓe ɓe, bin namimati, waddindirgol. En faami kisan wonde si tawi goɗɗo laɓɓintinotaako e bawle, noon sabu heɓugol makko lette kaburu. Wa kadhalika, en faami ɗo e mi jetti man, wonde waddindirgol ngol no wona sabu heɓugol lette kaburu. Woɗɗitoɗen ɗiɗo ɗiɗi non. Bawle ɗen laɓɓintinoɗen, e sonnaaɓe ɓen wattiiɗa e toɓɓere ɗe hella ka bawle. Donc, no ari e kañum hadisi on timmoode makko, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam seeku yitno kaakol, ɓe seeki kaakol ngol ɗiɗi, ɓe cikki ngoya kaakol e hoore ka, sengo ɓe e hoore kala kaburu. Ɓe maaki bela ju Allah hayfina e ɓe lette ɗen haa fodde ɗiɗo kaaki ɗi yooraani. Ɗum no hulɓinii ne. Donc, haray ko haa ɗo fotnoɗen wonde e darsa, hawnaaki tawa faamike, so tawi kadi faamaaki en torto Allah, yo Allah faamin en. Wallahu a'la wa a'lam.